Jam Allah wale men bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Ñande dow hoore biir go'o lewru yaftoma hitande 2023 ina hawre ñalawma alet 15 lewru mawlud hitande 1445 fergo. Fulɓe mbi neɗɗo ko hakkille debbo wawa andande yummum so wona ñande dawri ñatiwere, gorko wawa andande bamum so wona ñande heɓi hirande mum. Koye ballal Ɗaha Moussa Ba mo Daka Média, gorko mo Madina Gounass. Windande men hande ko ni sifori mo yewni mayɗo yewede mum gasani sabu ma abbu mo jiidal wodani. Wadde batten hakkillaji men e o aduna so jumre waɗani. Kala ko cukaku waɗi so mongu ittani on yo andu battane mum jango pewani. Koye aduna dañate lakara mo bonani, koye aduna gollete aljanna mo nadde weeɓani. Jomam ya yaafu min tawde min timmani, ya daw min e nge jenge nde dadde weeɓani. Mbaɗa min e yurmede ma hewne nde famɗani, ya dandu min bone nge jenge nde ñifoɓe godani. Amina amina ya bajjo mo hono mum wodani, ya dandu min ñalde nde dadde weeɓani. Jarama Lamtoro Sall Abdoul Togo Seydi. Jarama Ceerno Ɗaha Moussa Ba, gorko Madina Gounass. Jarama gomuji janguinoɓe ɗemgal fulfulde. Ɗemgal so janggaka windaka haalaka ngal godal mum firtani. Jarama Ceerno Mouhamadou Siraji Ly Fodre leñol. Kono jarama ɓen weltortoɓe ko winda e ɗemgal fulfulde tawi koye sawtoji musidɓe moon Gisa Mayram debbo Madina Gounass. Ami Ndiaye debbo mo Sinthiou Bamami. Yo jam ñallu saro e men ñallen e nder hen.